en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men woni godal men o aduna jinnaɓe wurɓe ɓe eɗen mbiya yoddu so ɓooyi dendagal mayɓe ɓene yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wona jatigue mabɓe nder aljanna allahumma amina en duwoynima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine ardiɓe en to banggue aada en duwonnima dendagal ɓe cellani men ɓe hen tawteɓe nder galleji ɓe hen e cuuɗi cafrirɗi ɓe hen ene mbadda e rafiji men umma jotto Allah ne jogui cellal ene jogui aafiya yo Allah rokkon cellal hokkon aafiya ha timma allahumma amina en duwonima dendagal dumbaɓe tawi hen ko ɓuuri hewde ko ɓuuraɓe doole ko toñaɓe ko takkaɓe ko tuumaɓe ko mbaɗani yo Allah ɓilton ɗi cuuɗi dumbirɗi jewkote hajuji moɗon allahumma amin en duwonima dendagal ɓesguji men tawateɓe nder wuuro e tawateɓe ladde diaspora on donama yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah uddit yo Allah rokkon ko jiɗɗon yo Allah rokku on sagoji moɗon yo Allah rokku on sago yummiraɓe mon e mon allahumma amina ha tengti noon kadi e ɓesguji men tawateɓe to dowlaji tittuɗo Amérique wonɓe oɗo saaha joni e fayre tawa ko fayre mawde emin mbiya on tan yo deccin hakkillaji mon gartire hakkillaji mon ko jaam tan wontata kulhuli kewɗi haalaluji kewɗi ne haale wona hunde wonde wona noon woori ɓe ma gartire ujunnaje ma gartire musidɓe tedduɓe ma Allah rokkuɓe koɓe kilnini ko wona artirde on artirte ko ɓuuri hen hewde ko criminel uji artirte ko ɓuuri hen hewde ko ɓe demande asile laabi ɗiɗi laabi tati ne mbaɗa rejeté musidɓe tedduɓe ko procédure wona tan neɗɗo yettima artirama ndeñi hakkillaji mon yo Allah uddit yo Allah uddit yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah rokkon no joɗoɗon e leyɗele he tawa gandanɗa hoore maɗa ene waɗi nafoore ene waɗi gartama allahumma amina en duwonima dendagal ɓesguji men wonɓe wuuro mbaɗa heewiri kala gonɗo e ɓuɓri yo andu kala joɗiɗo e ɓuɓri yo andu wol darniɗumen nangue wonɓe cuuɗi men e nder e nangue enen ndeni guure men enen ndeni leyɗele men waloji men e jeeri men enen ndeni mawɓe men enen ndeni rewɓe men e ɓesguji men yo Allah rokkon no joɗoɗon tinni en wonɓe ladde batten hakkillaji men e wonɓe guure men batten hakkillaji men e wonɓe guure men yo Allah rokkon no joɗoɗon allahumma amina en duwonima windere nde kala julɓe noon eɓe gona julɓe kala enen foof kadi en denti en mbiya alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah nde wonno julɗo kala ko dañi yo yettu Allah en jetti Allah no feewi nde wonnoon hanki jamma wolleliɓe ha heewi pinani wolleliɓe ha heewi pinani Allah rokkani men fartange yiide subaka alarba hande 5 lewru février tan junnaji ɗiɗi nogas 5 nde wonnoon haalde jofna konngol mum koye dokke jeeya lelade jamma ha weeta fina ene selli ene hiisi ene sellira ko dokke Allah ko rokkoto neɗɗo ko dokkaɗo en jetti hen Allah enen foof kadi en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Gueno dokkuɗo en fartangue kadi hawrude oɗo alarba hande kala alarba noon bodal yurmede ene heewi arde saaha koye sotowol musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr e oɗo saaha joni gonɗo e foftere mum ene selli noon mo hiisi alhamdulillah eɗen jetta Allah eɗen duwonomo yo Allah aynumo yo Allah reenmo yo Allah waɗa makko barke Allah waɗa barke e ɓesgu makko waɗa barke e suddiɓe makko Allah waɗa barke e dendagal ko faggi hewde famɗude dañi foof yo Allah waɗi hen suturu e darde makko lartude
e darnde makko laamde e laamnderagu makko e yellitade gurdam makko pop yellitade goɗɗo leñol gande koye hunde so weeli ɓooyi wallahi Allah ne wela kono kadi gongan tawa guila to wonno Viber woni Facebook yetti Viber yetti gandanɗama WhatsApp ha yetti hande ɗo to banggue buuɗal yurmede to banggue habruji to banggue wittoji to banggue wasiyaji to banggue gandanɗa hoore maɗa wasiyaji wajade yimɓe conseil de yimɓe e darde fayidinde nde o daari musidɓe tedduɓe yo Allah waɗe makko barke ko Allah jogui jobdi yo Allah yobbo jobde moƴƴiri en beltani mum no feewi e darde makko fayidinde e darde makko kadi mantininde enen pop en denti en jetti Allah en jettinimo Allah en doni momo kadi en mbiya Allahumma amin yo Allah rokkumo ko yiɗi yo Allah rokkumo ko yiɗi no daranni ngol leñol ni tampere makko yo Allah yom joom tampere nde allahumma amina kala alarba eɗen keewi addude buuɗal men yurmede buuɗal yurmede kewɗen addude koko fati e gurdam galleji ko fati e dewle nde wonno mbaɗa heewi wiide gurdam men ɗen so feccama pecce temedere hen capanɗe jeenayyi e jeenayyi koko fati e gurdam galleji ɗi koko fati e dewle koko fati e gurdam galleji ɗi nde won noon neɗɗo holto heɓata e sagatagal mum gona debbo gona gorko hankkadi ko nadde hoɗande walla ko resde walla ko resede so tawi ka gorko holto keɓata guila yettaki on saaha ni gonta koye heblade on ñalawma gonta koye heblade e gandanɗama ene ngal daawal nadde hoɗande guila ɗa woni suka aɗa jangga jiɗɗa ko préparde avenir maɗa aɗa golla meccal jiɗɗa ko préparde avenir ma aɗa liggo liggey mbawɗa wonde pop ko commerce ko wawi wonde pop gonta koye wadde avenir maɗa préparade gandanɗa hoore maɗa no natirɗa hoɗande natirɗa gandanɗama wadde dewgal so dewgal ari holno gurdirta galle maɗa holno jogotoɗa galle maɗa holno gurdita ɓesgu so ari holno jogotoɗa ɓesgu maɗa guila to banggue éducation mumen to banggue jangde mumen to banggue guura mumen to banggue jaram mumen pop hankkadi ko gurdam ma ko hen woni an suko debbo ne holto keɓata guila ɗo pamɗi jinnaɓe ma gona koye nedema nide moƴƴiri gonata koye hebludema heblo moƴƴo gonata koye ñantudema e ɓorudema e wajadema e wasiyadema yawano moƴƴi guila wawana hoorema haydara sa fuɗɗima ƴeesude wawande hoore maɗa gonta an hoorema koye sinkanade hoore maɗa ñantade nde jaltuɗa pop saago ma ko yew Allah ne wawi woda mo yitere mum fawe ma taw ko jiɗɗoɗoma dewgal hankkadi ala ko wonata hakkille ala ko jiɗata so wona nadde hoɗande so wona nadde suudu fenande woni dewgal mbaɗa heewide noon so debbo leeli yontiri e seeɗa resaka ko woni ko mbiyeten sooyi ko walla heeɓiwol duuɓi on debbo heewi wontude ko nawlum neni muɗum kala saaha jeyata komo dugda e yummakko an kay andi ko bone an kay andi ko bone wone ma sinno jamne wonno e ma a jottako ɗo ha oɗo saaha joɗa resaka gueƴƴi en foof ndesama heddo ne yahata sernaɓe ene yahata fiɓiri baji ene yahata jubboɓe ene yahata habɓu ɗum mawma ɗum lorta ɗum pop ko yo ɓiɗɗo debbo ko jiɗɗa ɓiɗɗo debbo jiɗɗa ɓiɗɗo debbo ko pop jiɗɗa ko yo fawti yo gorko aran ɗum yo naw yo fawti debbo ne holto heɓata fulla mum e fayida mum pop hankkadi ala ko yiɗata so wona gandanɗa ho maɗa yo rese nde wonno holto debbo heɓata e duuɓi yi sehilaɓe mum ndesama guiƴiraɓe mum ndesama miñiraɓe mum ndesama hankkadi ala ko hakkille mum wonata ala ko wonata afu duwawuji mum e haajuji mum so wona yo Allah rokku ɗum gorko bawɗo jogga ɗum yo Allah rokku ɗum dewgal naata e suudu fenade so naati e suudu he kadi saago mum ko yo Allah rokku ɗum hen saago mum tawa gandanɗa hoore maɗa ene tabita e nduɗon suudu fenade tawa gandanɗa hoore maɗa ko mayɗo ittata ɗum ɗon nde won hay goto natirta e dewgal gandanɗa hoore maɗa saabu yo seere walla serde nato e dewgal pop heewi natirde e gonga e muɗum heddoto ko tawa ko jiɗɗoɗa ko walla mbasa hebde ko mbasa tawde ɗon ko jiɗɗa mbasa hebde ko jiɗɗa ko musidɓe tedduɓe jalta hen walla Allah hannata fonno hannude haade ɗon kono hay goto natirani e dewgal échec nde wonno mbaɗa wawi mbaɗa heewide échec ɓurɗo mawnude e gurdam neɗɗo échec ɓurɗo mawnude e gurdam neɗɗo ko ceergal ndesodira e debbo tawa oɗo debbo hakkille ma ka bannoɗo calcul ka bannoɗo e projet ji maɗa ko oɗo ko debbo mo jinmi wurdude mo jinmi gandanɗa hoore maɗa waddude gurdamam
mo jinmi rewdude Allah feende fen tawa oɗo debbo mo cikkannomi o wona kañum ko ɗaminnomi ko wona kañum a fuusi calcul cergal arɗon ko échec cergal ko échec walla an debbo holko ɗaminɗa e oɗo gorko holko jakunɗa e oɗo gorko naata hen natira hen gonga e ma natira hen ɗum naata tawa wona ɗum heddo hankkadi waɗa ɓuuƴ ɓuuƴ aɗa ƴeewa gueltotoɗa e dingal ɗo dewgal donka fewntade hen guila to namdotoɗa dande maɗa ha a waɗa comportement ji gueɗe mettuɗe ha gorko fiɗi ñalawma o hokkiti konngol wonde serima so leelini ko an darto aɗa dugda e mum hokkam dandam saaha aɗa poña gorko saaha aɗa ƴetto saaha aɗa dukka aɗa yaadino ko wiiɗe koyɗe yo gorko seere mbaɗa hokkam dandam mbaɗa sa seeri kam a mayat mata min kam ko min kam woni debbo mata a wawa serde mata a wawa sengtade mata a wawa woppude konnguɗi mettuɗi beele mata gorko no woppuma ko échec non ko échec ɓurɗo bonde ko ɓuri hewde ɗin échec aji noon musidɓe tedduɓe ko wasde natirde hen no foti natirde hen ha tenti mariya jawle hande sa wini tan neɗɗo suka debbo wima minen baba min hay goto subanta kam gorko min ko min suɓanto hooram min ko min andi mo jinmi gorko ko noon min hay goto suɓanta kam debbo min ko min suɓato joom suudam min andi mo jinmi gila sukaɓe batti wiide kañumen cuɓanto koye mumen gila nden musidɓe tedduɓe ceerle keewi gila nden ceerle keewi saabu nden ko jinnaɓe cuɓoto ko jinnaɓe ma kañumen cuɓatto kañumen cuɓantoma cuddiɗo jinnaɓe ma seno cuɓanuma ha tente nene maɗa suɓantoma koko moƴƴi yiɗanma koko moƴƴi eɓe gandodira koye mabɓe kamɓe rewɓeɓe eɓe gandodira koye mabɓe kamɓe yummiraɓeɓe eɓe gandi noppi maladi puɗata koye hoore maladi eɓe gandi ɓiɗɗo moƴƴo eɓe gandi ɓiɗɗo gandanɗa hoore maɗa eɓe jiiya guila oɗo ɓiɗɗo no famɗi eɓe gandi oɗo suka debbo so ara so addama e galle ko ɓeydowo galle oɗo ko debbo ganduɗa so addama e galle ko gandanɗa hoore maɗa ko debbo deseteɗo ko debbo ɓeydowo ko debbo arsiganki eɓe gandi oɗo debbo so addama e galle ko jottoɗo eɓe gandi oɗo debbo so addama e galle ko muñowo eɓe gandi oɗo debbo so addama e galle ko joom suturu nde wonno debbo so tawi wona muñowo debbo so tawi gandanɗa hoore maɗa wona joom suturu on hayso aɗa galle fewnittako walla hayso aɗa galle fewata heeko bondude galle yo Allah rokke rewɓe muñoɓe rokkani rewɓe joom suturaji kewi ko suɓade ɓe kewi ko suɓade ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗo o noon holtoɓe ƴewata koye jinnaɓe mum ha tengti noon e jinnaɗe mum debbo woni yummiraɗo o eɓe gandi oɗo yummiraɗo ko kormiɗo joom galle mum eɓe gandi oɗo yummiraɗo ko curriɗo ko cuuriɗo eɓe gandi oɗo yummiraɗo ko kellifaɗo eɓe gandi oɗo yummiraɗo ko neɗɗo gandanɗa hoore maɗa kormiɗo joom galle muɗum karɗo duwaw joom galle mum on jibinat barki eɓe gandi e nder sukaɓe mum ɓe so tawi ɓe cuɓima hen ɓiɗɗo eɓe gandi on ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo barkinowo so are galle o joɗoto so are galle o ɓeydat on galle hande noon wona ɗum hande sukaɓe worɓe holko ƴewata ɓe ƴewata ko debbo ɓuuri wawde ñantade ɓe ƴewata ko ha debbo boɗejo sahani taw poppiɗo ha gandanɗa hoore maɗa ɓandu mum latti ɓe ƴewata ko gandanɗa hoore maɗa moni foof hande ne jogui critére ene jogui ko yiiɗi ko ɗum woni koɓe ƴewata rewɓe c'est la même chose ɓe ƴewata ko worɓe gandanɗa worɓe taw ko warama toon aduna taw ko worɓe yiɗɓe ñantade taw ko worɓe lallitiɓe taw worɓe ɓaɗi laaɗɗi ko worɓe gandanɗa homare eɓe jiiɗumen jogui auto ji ɗaɗɗi ɓe ganda c'est pas leur probléme holto ɗin jiiɗi jawdi ummi ɓe ganda ko gujjo ɓe ganda ko drogue jomuyere ɓe ganda jomum ko dealer ɓe ganda haydara yoɓe jii tan jomum ene yaha ne arta ne jogui auto ji mum walla ɓe ɗamini ne jogui kalis ɓe mbi hen pancan ko heddi ko wona haaju mabɓe ɗum waɗi jomum naata hen janggo e jaam woda no hunde nde wayliri walla ko jomum to nokkannoɗo walla ko heɓatno ko natta hebde heddo debbo wiyana yalta hen heddo hene adda comportement ji ɗi fawani ɗi pewani adda comportement ji ɗi hay goto famata ɗum hande so ƴeewi e guure meɗen kala vacance ko famɗi foof fodde 50 dewgal ne waɗa e wuuro kala vacance walla kala hitande ƴeewen gandanɗa hoore maɗa ndun lewru so lewru ndu so dartima holto ɗum jogol gayno mbaɗe bilan ƴeewon holno foti hedde majji combien de divorce natata ƴeewe holto lewru ndun lewru so arti ndun lewru so arti hitande so tawi ko vacance uji 2024 vacance uji 2025 arta ƴeewon ɓen nannoɓe e ɗeɗon dewɗe holno foti hande heddi e ɗeɗon dewɗe holo foddiɓe hen tumoni échec
ko échec taw kadi ko échec total hayso wona pop mo on taw kam ɓuuri hen hewde jeehi laabi mumen ko ɓuuri hen hewde gandanɗa hoore baddi par ce que ƴeewe galleji men hande kala galle garɗa kala galle natɗa hande mataw sagataɓe semetɓe tokosɓe nana ceerade garte galleji ne kerte galleji babamumen ene garte galleji kawiraɓe mumen ene garte galleji bandiraɓe mumen wolɓe ne ceera kadi ce qui est bizarre ceeraɗo fof artira e reedu walla artira e ɓinguel mum walla artira e ɓikkol muɗum hay goto yiiɗa seerede woppa sukaɓe muɗum woppide joom galle muɗum hay sinno joom galle mum ne jogui cuddiɗo goɗɗo a yiiɗa woppide sukaɓe ma surtout sukaɓeɓe ko tokosɓe mbiyata ko nden sukaɓe ma lorlo nden sukaɓe ma lepto nawora sukaɓe maɗa holno foti worɓe gandanɗa hoore maɗa seeroɓe rewɓe mumen jaaha jaada sukaɓe toppito sukaɓe mumen à 100%. tinniɗo o ko so école udditi sodana sukaɓe mum kayeji walla so julde ari sodana ɓiɗɗo mum gandanɗa hoore maɗa comci ko julde o won tinniɗo wiide kay mbeɗa jogui sukaɓe min darana ɗumen lewru kala lewru mawde mimi ittu ha sabba naggam mi rokka yummumen walla mi rokka gandanɗa hoore maɗa ala hol woto waɗoɓe ɗum mi wiyata wodani de kono hewani mi wiyata wodani kono hewani ɗaccitta tan chargé o koye tanira kon woni bamum joom suudu maɗa walla yummu joom suudu maɗa walla kaw mum sukaɓeɓe kañumen jogoto ɗumen en charge kañum ñamminta kañum yarnata kañum safrata kañum holtinta so wona mbimi ko wayno julde coɗɗina sukaɓe hay ɗum tinniɗo o ko heddi ko saaha potta e joomum walla gara itta temedere walla temedde dokka joomum ko gorko fonno salade ko wuurde joganede sukaɓe muɗum tawa gandanɗama ka kellifaɗo ka gollotoɗo ka liggotoɗo kono ala ko sagal hono ma jogantoma ɓesgu maɗa so yeehi ha janggo barkino yi hankkadi nen gontata wiide ɓiyam hay sinno ko suka debbo hay soko kawmu ni ɗum walla ko taɗum ni ɗum janggo e jaam so yontoyi resiyede mbiya hay goto susa hokkude ɗum mbi susa hokkude ɓiye dewgal so wona ko an woni babiraɗo tawanne famde nde metti nde ala e mum haaju musidɓe tedduɓe tin mbatten hakkillaji men e ɗiɗon gurdumeje meɗen so tawi an e debbo on ceeri debbo o ne jogui sukaɓe añi ɗaccude sukaɓe ɓe ɗacciddema sukaɓe ɓe gam ne andi a wawa jogade woni éducation mumen walla joguima kulhuli so wondi e goggiraɓe mumen ma goggiraɓe tollo sukaɓe ɓe nawi sukaɓe maɗa tinno wattu hakkille maɗa e sukaɓe yeeƴo sukaɓe kala saaha ƴeew so tawi aɗa wawi waɗandeɓe ration kala lewru hay soko ha sabba naggam taw wona qaadi wona tribunal wona police wona gendarmerie yewetma ɗum en conscience maɗa wol seereɓe hannde jahata ko ha tribunal walla jahata ko ha police walla jaaha ha gendarmerie jomum wima chaque lewru ittan mum ha sabba naggam fof sukaɓe maɗa lewru ma en fof sa wuuju sa fena itta dokka so tawi wona kayit gendarmerie walla kayit qaadi hol waɗoɓe ɗum conscience ma tan neɗɗagal maɗa hol waɗoɓe ɗum hewani noon tinnoɗen ni hen sukaɓe men nide moƴƴiri tinnoɗen mbawen moƴƴinde e dewle ɗe tinnoɗen kala natawo e dewgal yo natir hen pour le meilleur et pour le pire gona debbo noon gona gorko dewgal ko pour le meilleur et pour le pire so woni jumriɗo en ñamdat jumri ndi so woni cekkiri en ñamdat cekkiri ndi so weeli ɗo en gondat e beelamo so metti en gondat e mettere nde ko ɗum woni gandanɗa hoorema dewgal wona weeli tan en gondi ene weeli metti aɗa waɗa ɓuuƴo yalta yiiɗi yaltude e dewgal an debbo wona an gorko oɗo debbo a yiimo tan koye cukaka makko wonde cukaka makko ha naate makko janggo e jaam manggo fuɗɗima natde makko walla fuɗɗima natde makko aɗa néglisé aɗa seerama aɗa ƴiwoya debbo goɗɗo dewgal wona wutti wona mi welama tan mi ɓorni mi welama mi ɓorti sernaɓe ne kaala ɓe mbi kala ñande dewgal ceergal yani allah anji ceergal leydi ndi asman o foof ne yarɓa allah e allah de anji ceergal hande holno foti ceerde mbaɗata sen ndenaki asman o jogori yande yimɓe saabu so jerɓugol ngol hewat sen ndena jogori yande yimɓe waɗa waɗa tremblement de terre allah e ceerde kewde hande a haaldanmi tan an de 3 mi serima won rewɓe hande nde ceere ganda ko mbaɗi addanam sarala jomum leela addu sarala yami serima hokkam ndiyam jomum leela yami serima hande mo jiiɗa poof wonduko mum nana wukki nana wuufi wonduko mum yami serima mi serima hande debbo sa wadde mum an de tan tawi ko ndi hokkam dandam kala nde mbaɗɗa e debbo an de 3 hokkam dandam kadi ko ɓuuri hewde no tubakoɓe kewni le change ne laisse jamais la branche sans attraper une autre ɓe yiiɗi wandu hewani woppude catal tawa nanggani e catal gongal hande ko ɓuuri hewde seram tan ko jomum ko kalda ha kawra aɗa woni e dewgal maɗa gorko goɗɗo rewi caggal maɗa min kay kala nde ceerɗa comité so om holto dewgal woni ɗon
min kay komi deso komi ɗum aɗa wonde ka desaɗo gorko goɗɗo ne waddema message uji ne fiyanma commentaire uji ɗi joom galle ma waɗa min kay hande haɗumi resde tan gueɗel gotel koko gonɗo koko desaɗa ko sowona ko desaɗa ko komi desowo min kay de ceerɗa joom galle ma fof komi desoma walla woppu oɗo gorko woppu joom galle ma mi seeɗa mi wonda e maɗa walla kalda e debbo tan min kay ne mbami yidde kalda e gorko tan ne mbami yiddema ni min kay hande sinno feere fof mbanmi mi waɗa feere mi yalta oɗo gorko mi resma an gorko so tawi ka joom hakkille oɗon debbo biyo ono woppa joom galle mum ene woppa bamum suka mum ene woppa o gorko cuddu ɗum ene arana wonda e maɗa an kadi foti wadde hakkille maɗa kanko ne janggo e jaam ene wawi o woppo e ma o faya e goɗɗo mo yiɗi goɗɗo ɗum déjà ko menace kala joom hakkille so tawi gandanɗa hoore maɗa debbo wima noon walla an debbo ka joom hakkille gorko wima noon aɗa foti jogade hen aɗa foti jertade ɗum aɗa foti jogade hen kulhuli aɗa foti jertade saabu aɗa foti andude oɗo wona responsable aɗa foti andude o wona responsable aɗa foti andude o wona kilifaɗo nan musiɓɓam tedduɓe tinɗen mbatten hakkillaji men no peewi dewgal so neɗɗo naata hen yaato ko gonga e mum tigui tigui koko natate dewgal eɗen keewide so neɗɗo felliti nadde dewgal wona to banggue duuɓi tan walla so banggue kalis tan ala koto banggue surtout to banggue comportement ande waɗe hakkille maɗa min hande holto jettotomi komi jiɗɗo tournude page saabu enen pop eɗen gandi gona noon debbo gona gorko ɗon to gonɗa e célibataire yagal gonɗa célibataire a resani walla a resaka won liberté joguiɗa e fannuji fof so tawi a naati hoɗande walla a naati e dewgal aɗa de on liberté fitti ka certude mo ha laaɓi saabu hankkadi a natti joguide hoore maɗa ka jeeyaɗo jeeyede noon wona tan firtude ka desaɗo ka debbo ka jeeyaɗo ala hay an gorko desɗo andu ka jeeyaɗo saabu hankkadi won responsabilité fawi dow hoore maɗa wona ne belɗa jahata wona ne belɗa gartata wona ko belɗa ñamata wona ko belɗa ne belɗa ñam ala hankkadi ko gurdam ma koko change ade complètement fitti ko a felliti aɗa tourna page aɗa naata e page goɗɗo oɗon gandi way kono aɗa ɗaɗa way kono ɗannade nadde dewgal wona debbo walla wona gorko way kono ɗannade ni aɗa ummo e leydi ma aɗa naata leydi gondi ma prépare ɗate ma ƴeewa billet maɗa ma ƴeewa joɓari maɗa ma ƴeewa passeport maɗa so tawi no foti visa ƴeewa visa maɗa walla ƴeewa carte d'identité maɗa aɗa naata e frontiére aɗa umma frontiére leydi maɗa aɗa fayi frontiére leydi gondi ko leydi gondi paada ay leydi gondi paada ndi ene wawi taw leydi ndi ne jogui luwaji mum ene wawi taw leydi ndi jogui ɗo gandanɗa mbaɗa ko jaaɓi e ko sali ko tiye obligé tawa ka pelliɗo ha gandantarma yaade leydi ndi jahata ndi aɗa respecte luwaji leydi ndi jahata ndi so tawi jomumen namdi ko séjour ka kuppo séjour maɗa so tawi ndi leydi so futuro yoni hay goto yaltata yataw so futuro yoni ka gartowo so tawi ndi leydi lewru sumaji pop ma jaltina ha sabbana yataw ka parɗo wadde ɗum donc so tawi nadde hoɗande woni nadde suudu fenade wona noon debbo wona gorko nadde hoɗande fitti ko hankkadi ko aɗa tourna page ka parɗo aɗa wayno gurdam maɗa aɗa naata e page goɗɗo aɗa naata e gurdam gonɗam aɗa naata e gurdam goɗɗam enen fof eɗen gandi so tawi ka gorko ka surga aɗa wawi yaade suudu sehilaɓe maɗa kiira toon guila subaka ha hiira aɗa wawi sa welama so hiiri so hol mbala toon galle sehilaɓe ma walla suudu fedde moɗon aɗa wawi yaade sorba ummoɗa wuuro moon jaaha wuuro wonko sa welama ha 2 heures jamma garta sa welama mbala toon ha subaka sa welama ñalla toon ka libre ka liberté joguiɗa kono so tawi gandanɗa hoore maɗa hankkadi a naati hoɗande a woni joɓo responsable galle hankkadi woɗ gueɗe wona ne belɗa jahata wona to belɗa jahata wona ne belɗa gartata ala jogui ko gandanɗa mo ko programme bien déterminé so tawi ko debbo c'est la même chose so tawi ko debbo c'est la même chose an suka debbo aɗa andi galle bamma no gurdunoɗa toon suudu nene ma aɗa andi gurduɗa sa welama taw ka ɗantoɗa ha 11 heures sa welama taw ka ɗantoɗa ha midi sa hankkadi a ummimbaɗama gurdam firti ka par hankkadi galle jataɗo hankkadi ko responsabilité ka responsable famde hoorema teddini famde hoore maɗa la budde ummoɗa law la budde pewna joom galle ma kastari la budde ƴeewa fewnude jogui sukaɓe heblude sukaɓe maɗa la budde ƴeewa fittude galle hankkadi ko comportement mo joguinoɗa e bewre no joguinoɗa galle baba pop andu on comportement koko change ata nden mbewre koko change ata ka garɗo e gurdam goɗɗam ka garɗo étape goɗɗo so tawi jomum parani
won noon debbo walla gorko a parani gandanɗa hoore maɗa e ummade ɗiɗon étape oɗon étape nadde étape mo gonɗen haalde joni o so tawi a parani ɗum andu a yontani resde walla a yontani resede a yontani resde walla a yontani resede tawi an galle bamma gonɗa ko an a wuppata joguiɗa ko wuppoɓe walla ƴogata joguiɗa ko ƴog walla sagguinta joguiɗa ko sagginoɓe a ari e galle joom galle maɗa surtout eɗen gandi gurnameje meɗen ko gurdam société musidɓe tedduɓe attention firti ko tu n'es pas encore prêt so tawi a parani noon musidɓe tedduɓe hoto wi aɗa naata e nokku ta parani que ça soit clair gande koye musidɓe tedduɓe so neɗɗo felliti nadde dewgal nadde hoɗande mbimi a felliti resde walla a felliti resede ya taw ka pelliɗo ka woppude gueɗe kewɗe ɗe mbaɗanɗa aɗa naata e gurdam goɗɗo aɗa naata responsabilité goɗɗo tawi ka gorko ñande natɗa hoɗande tiyale même droit tiyale même responsabilité ko jinnaɗo ma gorko tawi ka debbo ñande natɗa suudu fenade andu tiyale même obligation tiyale même devoir e yummaji men ɗomo kala ko waɗɗima waɗɗima e ma hankkadi ana ti wonde cuuɗi hayso ko 18 ans jatta hayso ko 16 ans jatta 15 ans jatta hankkadi an e yummiraɗo joom 40 ans joom 60 ans joom 70 ans onon ndendi ñawore ko oɗon ndendi ɗum vous avez les mêmes droits et les mêmes devoirs vous avez les mêmes droits et les mêmes devoirs ɗum noon ko pellital tigui tigui so neɗɗo felti nadde waɗande ko pellital tigui namdi ko muñal tigui namdi ko pellital namdi ko muñal namdi ha teti noon to banggue debbo saabu eɗen gandi eɗen kewiɗo debbo ko maayo so debbo wiyama ko maayo noon ko maayo ala to haaɗi yimɓe fof ne gandi maayo gueeƴi koko yaaji ala ko ƴetta e mum ala ko ala e mum saabu debbo eɗen gandi so debbo fellitinade waɗande ɗum waɗi mawɓeɓe surtout yimɓeɓe mo kalanɗa calal ma fof wiyanma ko muñ ko muñal woni hen ko debbo wiyete yo muñ e dewgal ko gorko wiyetake yo muñ ɗum ko debbo wawi muñde e dewgal ko gorko wawa muñde ɗum ko Allah tagiri noon debbo ko Allah tagiri noon gorko ɗum noon ko muñal ma yi hen beelama ha heewa kono ma yi hen metti tinnuɗa noon hoto gandanɗa hoore maɗa wuuro fodde duuɓi 5 e beelama ñalawma goto jiiya metti mbiya aɗa yejjita dendagal beelama kemɗa hen foof neɗɗo yiiyat metti tan joom suudu maɗa ko beltiɗa ma feet ñalawma goto jiiya mum ke mettuma joom galle maɗa ko weltima ko foof ma yi ñalawma goto jiiya mum kene mettuma tinnuɗa noon siidema ko mettuma ñalawma goto nde hoto addana woppude ko gandanɗa hoore maɗa ko so yimɓe gondi ɓetodirat yimɓe ɓetodirat joom suudu ma ƴeewa so tawi qualité ji mum ɓuuri hewde défaut ji mum nanggu hen ha tiiɗa défaut ji ɗi ƴeewa ñawdude ƴeewa safrude ƴeewa ñawdude ƴeewa safrude joom galle maɗa so tawi on gondi a yi défaut ji qualité ji mum ɓuuri hewde défaut ji mum nanggu hen ha tiiɗa ƴeewa safrude défaut ji ɗi ƴeewa ɗum ñanti yimɓe hewɓe cikkata maɗa gorko tan ko kañum taftoto debbo hay debbo ne wawi taftade gorko saabu holɓe jiiden en jii ha baydo leydi walla worɓe ɓe jiiɗen ko ɓurno ɗum wano kono waftudi oña wano kono banana ni mais ne desi ɓe kawra e rewɓe saabu guille mabɓe rewɓe e pinal debbo o e détermination mum ɓe porte gorko o ha wayno gandanɗa hoorema ha forto lay bibi e wayno leydi en jii ɗum wolɓe jiiɗen ko ɓurno ɗumen oñade wodani mbimi ko ɓurno ɗumen wonde yimɓe bolle puuɗe wodani kono noon nde desi nde wonno ko googa e mabɓe rewɓeɓe kadi gaari garde détermination ene jiiɗi worɓe mumen ɓe pewnide worɓeɓe ko ha peewi worɓe jinne ko ɓurno wonde sappo polli ngala ko ɓurno wonno kuyɓe ngala kono nde desi dañi rewɓeɓe pewnitiɓe haɓe peewi haɓe porti lay golɓe jinne ko ɓurno wonde salteji ngala kono no desi worɓe rewɓe lalli ɗumen ha laaɓi batti wuppude ɗumen batti lodde ɗumen batti ñantu ɗumen ha mbi cer sa yi ɗumen cikkata ko wona kañumen gonno to wayno leydi kono noon kadi gorko sa addanama debbo mbiɗa ko ya tafto so tawi a dañi sens ko sens hawro dañude sens dañde debbo tan foof ne paari ala weeɓani foof ne paari ene woodi kono weeɓani donc tinno sa addi debbo sa hokkama debbo a resnama tinno tafta ɗum tawa koye mbadi moƴƴiri tafta ɗum e mbadi moƴƴiri tafta ɗum yo won jokko en ɗam tafta ɗum yo won cuuriɗo tafta ɗum yo won cuuriɗo tafta ɗum yo won muñowo
haala ɗum gonga waaji ɗum tef ɗum weltin ɗum fijji mum jalde mum ñammin ɗum safru ɗum andin ɗum ala mo jiiɗa ala mo jiɗɗa so wona kañum andu ɗum ala mo joguiɗa ala mo pasɗa so wona kañum holli ɗum ɗon ko devoir maɗa ñammi ɗum ha haara ñantu ɗum ha yooɗa safru ɗum ha sella weltin ɗum ha welto ciddiɗo maɗa so tawi a yine oñi on ca tawa wona wiide aɗa oñciri dow force haydara hande ala hay nokku hande haydara force nafata hande pop hande wodi pop hande ko funti hunde pop hande ko diplomatie kala hande ko diplomatie gaynani wona force gaynata surtout banggue dewgal wonde gendarmerie e galle wonde gendarme e nder galle mum wona ɗum fenata galle yiɗede ɓuuri hulede yiɗede ɓuuri hulede wona noon to banggue cuddiɗo maɗa wona to banggue sukaɓe maɗa wi tan ya jogo locol maɗa ya won gendarme e galle so yimɓe jiima heddo ne signé ne kur hurte rewɓe ne kur hurte rew sukaɓe ne signé ɗum kala nde jaltuɗa galle jomumen beltoto mbiyata ka yalti sa yi kadi jiiɗa garta sa yetti gona wadde pagay caggal ma hane gartuɗa pop noon tinnuɗen to banggue wawde éducation to banggue rewɓe to banggue sukaɓe pop to banggue diplomatie wona to banggue violence haydara hande ala ko violence gasnata hande violence haydara ala ko gasnata ko ɓuuri hewde violence uji noon sabude ɗum ko kirimeje taw ko kirimeje ɗe ngala hoore ɗe ngala laaci wiide aɗa hiira joom galle maɗa walla aɗa hiira joom suudu maɗa aɗa hiira joom galle maɗa aɗa ƴeewa holto yahata aɗa ƴeewa holko waɗata aɗa sunnode téléphone ngaji mum ko ƴeewande hoore mum ko probléme aji ko ƴeewande hoore mum probléme aji aɗa sunno joom suudu maɗa aɗa ƴeewa numéro ji holɓe haaldata aɗa ƴeewa téléphone ngaji mum ko kariyande hoore mum de probléme aji ko sa rennaki joni ganca ko jinnoɗa yimɓe ko ridoji yimɓe ko ridoji kala cuuto mo rido mum suura aybat hay goto rido mum fota suurede ɗum noon tinɗen to banggue gandanɗa hunccitirde huuromaji meɗen hay goto huncci huuro goɗɗo ɗon tinɗen to banggue gondigal tinɗen to banggue muñodirde tinɗen to banggue gandanɗa haaldude gonga dewgal ko gonga jogui ɗum dewgal ko gonga jogui ɗum hay ciilagal hakkude worɓe ciilagal ko rewɓe so gonga ala ɗon yahata so tawi ko fina woni ɗo ɓafat ala ko haali dewgal yo gonga won gandanɗa hoore maɗa e dewgal yo yimɓe kaldu gonga yo jiiɗiri dow gonga sene kalda yo kaldu gonga sene mbadda woni yo mbaddu gonga hay goto hoto suudu haydara goɗɗo foto cuuɗidiren haydara to banggue gurnameji men to banggue gonka men to banggue caɗele men to banggue dañal men to banggue basal men haydara hen goto men fotani suudude goɗɗon so tawi noon neɗɗo wi ne hollira ko wonani namde ko ala sa wi aɗa hollira ka wonani namdeɗa ka ala sa namdama ka ala a watta so ɓooyi walla pena walla gujja so ɓooyi jomum wiya ka jinnaɗa waɗa a waɗano anti waɗi ɗum ma raw ka neɗɗo yiɗi ɗum wiya hankkadi ne yaltina cigireji walla kañum nen holla gurdameji goɗɗi ɗum noon tinɗen to banggue kaldigal taw kaldigal gonga woni discussion franche tinɗen digal fa ko jiɗɗen haalde surtout hande koto banggue gandanɗa hoore maɗa suturu dewgal ko suturu kala dewgal ala suturu musiba tidde fewata moƴƴani yoɗani waɗaka barke tinɗen to banggue suturu tinɗen to banggue suturu ha tenti rewɓe tinɗe cuuri e worɓe moɗon wallahi kala debbo cuurɗo joom galle muɗum ma Allah suur ɗum kala debbo cuurɗo joom galle mum ma Allah suur ɗum aduna suurɗuɓe lakara woni Allah suurma e aduna sa suuri joom galle maɗa ma Allah rokki ɓiɗɗo e nder dewgal he ɓiɗɗo o gandanɗa hoore maɗa janggo e jaam suurma e aduna jogoma gurdam moƴƴam sa maayi gandanɗa ho maɗa kadi Allah hokkuma toon jeenaɗi maɗa suurde joom galle mum holko woni suurde joom galle mum ko suurde joom galle mum ko moftude ayibaji muɗum foof noon ayibaji mum pop ɓuuri jasde debbo pop ko kaalaw ayibaji joom galle muɗum o haalda ɗum e sehilaɓe makko o haalda ɗum e miñiraɓe makko o haalda ɗum e mawñiraɓe makko o haalda ɗum e jinnaɗo makko on woni jasɗo e rewɓe o woni jasɗo e rewɓe gaybinowo joom galle mum curtowo joom galle muɗum to foof fannu foof noon fannu dañal mum fannu basal mum fannu cellal mum fannu ko wawi wonde pop jaasi debbo foof mbimi komo ala suturu mo surta joom galle mum ɓuuri wawde suttude noon pop debbo ɓuuri wawde suttude joom galle mum ko debbo baddata ande to tan ƴetta palol mum walla ƴetta sakkosel mum faya galle ɗe no mum wino suuta won debbo curtoɗo kala debbo curtoɗo ko gaybinowo joom galle muɗum
kala debbo cuurtoɗo ko gaybino joom galle mum par ce que sa suutima a yeehi galle nene ma walla galle bamma a wi min de komi cuutiɗo komi badde joom mbiyeɗa holko rendi noon mbiyetoɗa holko rendi noon holko wanma heddo aɗa fena kala ko wanma e ko waɗanima foof so tawi o furima mbiya o fiima so tawi o huuɗima mbiya o ƴettima so tawi o fiima kellel mbiya o fiima goɓɓal kala hankkadi ko hunde pop kala ko menno waddema ko deƴƴunoɗa sa yiiya surti sa suurima sa yiiya haalat par ce que jiɗɗa ko hebde gonga jiɗɗa ko hebde gonga yumma wiye joɗɗo tawi ko yummiraɗo gandanɗa hoore maɗa joɗɗo ma tawamɗo ma o andu ko min jibinma ma o andu ka jibinaɗo ayi so tawi waɗa yummiraɓe chef uji mbiya wiya nela e neɗɗo wi kaari yo arɗo joom galle ma wimo yo arɗo mbaɗa sohli mum walla saaha gorko so arti galle tawanojum somo yaaha walla nela sehilaɓe mum yo jaaƴiya debbo wonko wondi ɓe jetto debbo yummiraɗo wi kanko de o wi a waɗimo ni a waɗimo ni a waɗimo ni ayi kala ko menɗa waddema ko menɗo waddude e galle he kalta kala ko menɗa hay ko yaafinoma o haalta ko yino e téléphone ma o haalta ko nanno e ɗuɗoji ma o haalta o haala yummiraɗo o haalaɓe walla tawa kadi saaha bañiraɓe rewɓe ne jooɗi miñiraɓe jooɗi mawdiraɓe ne jooɗi o aybinma o haala dendagal ga e beele maɗa gorko ne so ari kañumne debbo wima ni hankkadi wonti tribunal anne kala ko debbo menno waɗandema ko menɗa yiide e mum aɗa dijji aɗa suuɗi ene sikkitina annene kalta yeeso jinnaɓe mum kalta yeeso miñiraɓe kalta yeeso mawniraɓe mum gaybina ɗum ane kalta saabu gonɗa ko défendude hoore maɗa annene ha yimɓe jinnaɓe so tawi ko waɓe hakkille haaɓe nimsita ni ko ɓiɓe arno ɗon walla ko ɓiɓe koɓe kaldirano ko ɓiɓe haalniɓe ko koɓe kaldiranma ɗum par ce que a haali ko ɓurɗum bonde ayi yimɓe gaybodiri tawi ko banggue sehilaɓe wadda e joom suudu maɗa jaaha kalna sehilaɓe maɗa min de joom suudu am waɗi ni ɓe tawrima ɗum tawrima ɗum joom suudu ma yaaha kañumne haalano ya sehilaɓe mum janggo e jaam mbaɗon réconciliation beltonon hakkude moon tawa déjà ayiba moon yalti boowal wonɓe masalahaɓe walla gandanɗa hoore maɗa hankkadi ɓen mone mum poof ene yii on kala ne yii on yiyata ko yiba gonnoɗo hakkude mum mo goto moon haalni keddiɓe ɗo ayi on cuutiniri e koye moon donc tinɗen rewɓe tinɗe e suurta yidde wiide kala saaha oɗon cuuto tinɗe goppe ɗum suutade moƴƴani caɗele a wadde joom galle maɗa aɗa wawi waddude joom galle maɗa mettina keddoɗa e galle he tinnoɗa hay sinno an joom galle ma oɗon dugde oɗon ƴettodira so woodi mbiɗo assalamu aleykum momte guite moon gonon haydara ala hakkude moon ni gonon fijjude gonon jaldude ha on hakkude noon haara moon hay goto andu ko woni hakkude moɗon ko ɗum woni dewgal réglé probléme aji moon debbo mawɗo desaɗo ha dañi duuɓi ha ɗum ɗo a joni sukaɓe wonde e gorko fodde duuɓi so tawi on dañji probléme wallahi on jiiɗi yaadude jinnaɓe walla on jiiɗi haalnude sehilaɓe kono so tawi on joddima gonga e gonga on joddima tawa wona e dow mawnikinare on joddima gam yidde dewgal guilɗen hakkude moon yidde jiitude son kaldi on jiitodira hakkude moon tawa Samba natani hen Demba natani hen wona mbaɗa haalana jinnaɓam wona mbaɗa haalana sehilaɓam wona mbaɗa haalana sehilaɓe maɗa ala ko hakkude meɗen jooɗen jewteɗen ma en pamodir ma en jiitodir hakkude meɗen tawa mawnikinare ala ɗon kongu ala ɗon naafigagal ala ɗon fenade ala ɗon ko gonga kalten sen kaldi gonga tan mon foof ne andi gonga reedi tawa kadi wona e dow duka ko dow newuya yiɓen mbawi waddude ha tikkodira ni tawa dukani tawa yittanade daari mumen dow kalda jaam kalda less ma jiitodir so yimɓe joddima tan kaldi gonga jiitodirat moni foof ma andu gonga hunde ma andu fenade heedi so tawi an gorko andi ko an jooɗe fenade hirsinaki wiide joom suudu mum yaafumi hirsinaki ko an debbo waɗi fenade joom galle ma wiide joom galle mum yaafo hirsinaki tinnoɗen so yimɓe gondi yo cuurodira koye mumen so o addi jeygue yo addu ndiyam ñifa kono so a wi sa addi ndiyam tan min a ɓuranimi wonde ɓi galle mawɗo a ɓuranimi wonde ɓi jibinaɗo minne komi jibinaɗo a ɓuranimi fuyde a ɓuranimi hanguede a ɓuranimi bondinede ɗum ala place e dewgal so neɗɗo hangama an ƴoc so neɗɗo boninede an moƴƴunede so neɗɗo addi jeygue an addu ndiyam sa waɗi noon tan janggone anda sa layima kañum ma ƴeew ñifdema tinnoɗen hoto gaybidira e koye moɗon tinnoɗe hoto rewɓe hoto mbiya no mbadde ɗum pop oɗon ƴetta sakko so moon on pawi yummiraɓe moon on kalan ɗumen walla on pawi galleji mawniraɓe moon gal kala moon on kalan ɗumen wona suudu ma muñira saabu Allah paada ha joom galle ma ara jewtida e mum haysoko balɗe ɗiɗi balɗe tati ma on pamodira hakkude moon jaam arta hakkude moon tawa Samba tinani Demba tinani ko suturu dewgal ko suturu
mi haalano ɗo histoire ɗo wor ngam debbo joom suturu rewɓe tato ne koɗe galle rewɓe tato ko resaɓe eɓe koɗe galle debbo fof wonde joom galle muɗum ɓe jiidani haydara ɓe gartan ɓe kawre galle ko galle location moni fof ne jogui hen suudu muɗum walla jogui hen appartement ɓe kuuɗi hen dole potani mbaw ko fotani worɓe tato ɓe hen gorko goto kala ne fini subaka ujunnaji ɗiɗi o ittata o rokka joom suudu makko yo duggoy gorko ɗiɗaɓo o kala ne fini ittata ko ujunere o rokka joom suudu makko yo duggoy gorko tataɓo o ɓuuri famde doole on kala ne fini ko temedde joyi ittata o rokka debbo yo juggoy soɓe pini ɓe dawa ɗum jahaji mum fof ha ƴiiwa wurde galle muɗum rewɓeɓene soɓe pini subaka koɓe sehilaɓe ɓe pamodiri ko kamɓe kewi yadude jeere kamɓe kewi yadude jeere ɓe neggodira haaɓe jetto jeere soɓe jettima jeere ɓe naata jeere mone ɓe fone duggude soɓe gayni duggude eɓe jogui place soɓe pottata ɓe padodira kamɓe tata fof haaɓe ganda kamɓe tata fof ɓe gayni duggude ɓe jalti jeere kamɓe tata fof ɓe jaada ɓe kodda galle mabɓe ko ni ɓe gurti ɓe meeɗa lurnide hay saaha goto ɓe teskima noon kala nde ɓe duggoy e ngan sanga ko duggoy ko siwoji wona mbuso joni mono fof welnoto ko siwo muɗum ene heddi ha joni Fouta siwoji dalli ɗi mono fof welno siwo muɗum kamɓe siwoji mabɓe poti soɓe jeehi duggoyde ɓe teskima soɓe jalti jeere kala nde ɓe jalti jeere ɓe jiiya debbo ɓurɗo wonde miskino Allah joom temedde joyyi duggo temedde joyyi o ɓe jiiya siwo mum ɓuuri hewde duggu kamɓe siwoji mabɓe saaha ne ari hakkude walla ne ari fandi hakkude tan ne haadi ɗon walla so yettima ko ɗum haadata kanko o to debbo ɓurɗo wonde miskino Allah ɓurɗo famɗude ko duggoy ɓe jiiya siwo makko no heewi siwo makko ko ma da ruude tan kala nde ɓe jii siwo makko sa wirti mum aɗa sohla nduggu makko aɗa yiiya hay sa wirti tan a yiiya nduggu ngu ɗum haayiɓe mbiyano kam oɗo debbo kanko ko ɓuuri wonde miskino Allah kanko kam holko saabi kanko ɓuurata hen toujours nduggu mataw riwadde guttu hakkude mabɓe kamɓe rewɓeɓe ha worɓeɓe tin ɗum worɓeɓe tin ɗum o wi an no foti dokkata joom suudu ma duggoyde o wi min ko ujunnaje ɗiɗi o wi ande no foti o wi min ko ujunere o wi oto no foti o wi min ko temedde joyyi ɓe mbima an de yaake sokkide fappa ya minen ko ujunnaje ɗiɗi min mbaɗata an ko o ko ujunere waɗata an ko temedde joyyi joom suudu ma toujours tasa makko siwo makko pañ makko ɓuuri hewde nduggu e par rapport e suddiɓe amen ɗum de yaake sokkino fappa o wi ha o wi yaake sokkino fappa gorko miskino Allah o nani ɗum tan o fuɗɗi wadde yesso ñaɗel finani joom suudu makko arti tan o woni dugde o wi joom suudu makko an de ka battu wadde casiyagal jeere ma woni aɗa wujja kake jenene walla tawa wol yata wala to maygal tawa gandanɗa mo wol dokkoma kalis aɗa watta ko dugganmami ko iwoy sa yo min ko temedde joyyi dokkanmami ñande foof an sa duggoyi on duggo ujunnaje ɗiɗi on duggo ujunere ko an ɓurtaɓe duggo ñande foof siwo ma ɓuuri hewde duggo e siwoji heddiɗi ɗi an ka pijowo o laawi kanko gorko o lawri cuddiɗo o namdaki ɗum ni o laawi debbo Allah ne seedi mi fijani Allah ne seedi mi waddani casiyak Allah ne seedi mi wujjani kake jenane mi ñamlaki kake jenane o wi ka ñamliɗo kay gorko o laawi yeehi yaha janggo kadi gorko o arti même chose o wi babagal o winnama o arti jeere gorko o timbiɓe haaɓe garti jeere gorko miskino Allah o tombiɓe janggo haaɓe garti jeere o soyni siwo joom ujunnaje ɗiɗi o yii siwo mum to haaɗi o soyni siwo joom ujunere duggo ujunere o yii siwo mum haaɗi o yongi siwo joom suudu makko o yi siwo gandanɗa hoore maɗa ine memliɗi ha da rufdi o wi ayi o nangue siwo debbo o haalam ko dugguɗa ɗo hande walla nawma lakara o nawi debbo no foɗi siwo o yaari debbo o nder suudu omo ɗamini gandanɗa homo aɗa fiido toon debbo so haalananima holto heeɓe nguɗon duggu saabu temedde joyyi wawa duggude ɗum joom suudu wi babagal o winnama o wi gandanɗa ko hol duggaymi o wi fatmi holluma o yuppiti itti duggu makko ko woni siwo ko woni yuppude o yuppi tan dow o seeɗa tan lesso ko tekke goni toon o wi aɗa andi mbaɗami o wi so mbaɗa duggoya o wi mi ƴetta tekke mi waɗa less siwo am mi ƴetta duggo mbaɗa min ko seeɗa dugganmi mi yiiɗa aybude mi yiiɗa gandanɗa hoore maɗa yimɓeɓe jawo kam mi yiiɗa yimɓeɓe jawma an ko gam yidde surdema
seeɗa dokkata kam o ngam yidde suudema beele ɓe cikka mata waɗa hokkami dépense ha timma ko ɗum addata kam waddini hennene kamɓe fof ɓe cikkata ka dokkuɗoɓe kalis ha heewi ɓe ganda ko temedde joyi dokkataɓe ɓe cikkata ko kalis ha heewi jogui mi yiiɗa hay goto anda gandanɗa hoore maɗa doggata ko seeɗa walla doggam ko an jinmi suurde tan gorko inni Allah daarimo yomo tinno yarlumo yaafumi yo Allah suure duwanimo yo Allah suure weltanimo hen ayi debbo cuuro joom galle muɗum ayi o debbo ko yidde suurde joom galle makko sinno goɗɗo wonno so rokkama tan o woyi sayo kaari holko ɓuurma kaari holko ɓuurimi o udo ujunnaji ɗiɗi o ko ujunere pour que aɗa hokkami temedde holko nafanmi jeere hande heddata heɓata komi juufiɗa foof ene tiiɗi a wawa temedde joyi hande hoko heɓata hay yaay boy heɓata ko noon hande rewɓe hande mbiyata kono oɗo debbo gam yidde suurde joom galle makko ko oɗo masalaha waɗanno saabu so wonano ni kadi hewɓe gandata ayi suurde joom galle makko histoire goɗɗo mo jiɗɗen haalde e nder ndeɗo yontere wotere en keeɓi témoignage uji ɗiɗi nden toɓɓere noon musidɓe tedduɓe koko faati e gurdam galleji ha joni ha tengtiɗo banggue nawɗiko wallahi rewɓe so jañi hakkillaji men wallahi rewɓe nawliraɓe vous n'êtes pas des ennemis wallahi on gona ennemi ji wallahi on gona ennemi ji saabu renduɓe jaam renduɓe arsik renduɓe gorko wallahi onon ndendi jaam onon ndendi foof wallahi kala ko jaam keɓɗo goto mon foti hebde keddiɗo kala bone keɓɗo goto mon foti hebde keddiɗo hay goto fotani yiɗande keddiɗo bone saabu sa yinni keddiɗo bone mon wawi yande maɗa saabu hayso to rangi to banggue rafi infection rewɓe nawliraɓe so goto mon rafama infection joom galle on wawi sabade ha keddiɗo kadi rafe joom galle mon so tawi walla mo gonduɗo rafi daaɓowo joom galle mon ene wawi hebde on rafi ene wawi rabde keddiɗo o aussi donc ko jaam mon woni jaam goto mon jaam keddiɗo o wallahi ko fijirde jeere woni hakkude mon kadi gandan ko yimɓe gurdi pop mayde ma sendu ɗum ko ceertata settan ma mayde sendu ɗumen wallahi nawliraɓe pour wonde ko sehilaɓe nawliraɓe poti wonde gandanɗa hoore maɗa koko fijirde jeere foti wonde hakkude men nawli ko wona haareji wona dukoli galle noon so tawi a yi nawligo no weeli musidɓe tedduɓe aha kay ma Ibrahima Saydou Kanene kanaɓe fof ma mbi woy sa mbaɗa haala nawligo wala ko ganduɗa e nawligo wallahi nawligo so weeli ko baba galle ko kañum woni gandanɗa gurodi galle di kañum woni hammadi kala galle nawligo jiiɗa galle nawligo ne diiƴi ne weeli wi baba galle bravo sa fotte makko wimo sappo saabu ko responsable kala galle jiiɗa nawligo pelep sa yurnima a yurnitima mataw ko baba galle o guila gorondi ko kañum woni mo wona responsable ko kañum woni mo nunɗani kañum woni mo jaɓani rewɓe nunɗi saabu so tawi aɗa ƴamoya lembel maɗa a yeehi joom lembel wima an aɗa mbaɗa haɗa jogui debbo holko mbatta debbo goɗɗo a wona aybinde juddiɗo maɗa jeew maɗa o ko babba o ko salte o wawa lelde o anda gorko o wawa toppitade gorko o wawa ñantade o ko salte lortako a haalni aybini joom suudu maɗa on debbo so ari galle mo ƴamata lembeɗo so ari galle mbiɗa ko yo yewo debbo ma jeewo saabu o ardata on ko anda gorko omo holla ɗum kañum ɓuurma andude gorko o andata on ko danka omo arda ñantude kanko ɓuura ñantade o addata ko on ko salte omo holla wonde kanko ɓuura fitte kanko ɓurte wawde laaɓal kala yawaro o yewi debbo ma jeewo ko an saabi ko an wiima noon saabu ko an yewi debbo ma jeewo guila o suwa ƴamde guila ƴamal guila suwa humandemo so tawi aɗa ƴama debbo wima ho mata aɗa jogui debbo kadi aha kay ko sunna nelaɗo sallah sallam mbaɗa ƴeewa ɓeytitade wallahi min hutaki joom suudam o de wallahi ella ala e makko mataw ko mbaɗa yiiɗi ɓeytitirade tan a addi ɗum e galle a wi oɗo noon ko ganduɗa ko joom suudam ko jeewam meeɗa yawara meeɗa wonde hakkude amen bonande meeɗa wonde hakkude amen aha koy saɗa yiiɗi fewnitade e galle o ko ganduɗa ko jeytigi ma o ganduɗa ko mawni walla ganduɗa ko ɗum ɗo a toppittomo a wattata makko hakkille a respectan mo wallahi so tawa waɗi noon galle ma fewat galle ma welat a waɗi rewɓe ma a fundi a fijji mumen a jaldi mumen a woni transparent wallahi galle ma welat galle ma fewat e ndin mbadi en keeɓi mbiɗen toɓɓe ɗiɗi belɗe en e nder yontere wotere joɓere wotere ko suku goto ari e meɗen jiiɗa haalde inde makko ni to jeeya omo ƴeewa liggey o ligganoma seeɗa eto liggotoɗen ɗo omo ƴeewa liggey ne wawi tawmo kaalamo woni heeɗi ko kalami ko woodi ko min kaldi woodi ko min jowdiri o yeehi o haalani ɗum o yeehi galle mabɓe o haali ɗum taw haalɗo o haali ɗum e gorgol makko nawlum yummakko o yi tawmi toon ko biyeteɗo Ghaliya Bouba o wi ndeysan o de ko bandam
o de balandi ɗum o de ko bandam hokkam numéro téléphone makko o heɓi numéro téléphone am o noddiɓe kanko goggiraɗo o wi andi ɓinguel amen gari toon ƴeewa liggey tinnuɗa saabu Allah o ligginoma tan seeɗa tinnuɗa saabu Allah kala nde liggeyaji o wi a haalinimo haaluji belɗi a haalinimo gandanɗa hoore maɗa conseil aji boƴƴi tinnuɗa moƴƴi tinnuɗa kala nde liggeyo tun tinno wallumo mata mo daña liggey ko nehiɗo ko suko pewɗo ko suko moƴƴo ko ɓi nawlam e tan ɗum o wi ko ɓi nawlam ko ɓinguelam saabu ko ɓi nawlam ko ɓi gondiɗam wallahi ko ɓinguel joguiguel amen teddungal ko ɓinguel gandanɗa hoore maɗa kewguel jurum kewguel needi o haalimum haala moƴƴa ha jinmi cukalel ha kurtinma ha ñande hen so mbaɗa wawno ligginde guel ɗon cukalel mi ligginat ɗum saabu darade wiide tinno wallu ɓi nawlam no liggori beltima mbimi hande haali haala belka hande jokki enɗam yo Allah jokku balle maɗa ni de foti wade ni de foti moƴƴude o wi o Allah ne seedi kurri ala hakkude amen kurri kadi ala hakkude kam e yummakko o haali haala moƴƴa o wi guel ɗo cukalel so guel dañi Allah ne seedi min dañat so guel gollima min ko minen foof golli so guel dañi ko minen foof dañi o haali haala moƴƴa e ɓi nawli ko o yiɗani ɓi nawli noddude téléphone ne ñaagono ɓi nawɗum yo dañ liggey musidɓe tedduɓe ko hunde welde weeli kam ha mbimi ñande hen so mbaɗa wawno ligginde ɓiɗɗo o liggoto ñande hen Allah e weltade e ko e oɗon exemple so ɗiɗi ɓerde jiɗɗen haalde ko ɗon uddirten yewtere men hannde on kalon ɗum ko kalɗum ɗum o nana e dental e nana heeɗi ko kalanmi ko on mbaɗa yenna nana heeɗi ko kalanmi ko kettotoɗo jewte men ko kettotoɗo jewte meɗon ko kettotoɗo dental tigui tigui emin kalda emin jewti emin toñodira o wona yanademi min gona denɗi o wona yanademi to yeñorto kam ɗo joom galle makko komin denɗiraɓe to min gone haalde ɗo hawo haali haala gandanɗa hoore maɗa nawliraɓe makko ɗiɗo woni lembel e troisiéme joom galle makko omo haale mabɓe haaluji wona ko jibinami ko Allah ne seedi wona ko jibinami ko haaluji moƴƴiɗi o haala mabɓe hay bande debbo mo jiɗɗa yumoy baba a haalata sedantagal moƴƴal bagal ni ala ko haali nawle o wi ko lembel o noon e debbo lembel o e debbo troisiéme o pop o wi teddugal e hurum e respect jogue makko o omo yenna o wawa yobde ɓe so wona moƴƴere o wi ala fof teddugal ko ngal gandanɗa hoore maɗa debbo lembel o debbo troisiéme o ala teddugal ala hurum mo ala hakkude mabɓe hay luural gotal meeɗa wonde hakkude mabɓe hay goto mabɓe meeɗa wadde hunde ha waynakimo walla yewtidande makko disnodirande makko ñande hen o haali ha gandanɗa hoore maɗa kala to gorko woni sago mum ko yo nawlir aɗa nawli sa yi nawligo no weeli sago ma ko ya nawlir ñande kawɗa nawligo no laawi noon ne booni ganca nawligo no didorno o haali haaluji e ɓeɗo rewɓe ɗiɗo gandanɗama taw ko nawliraɓe makko o manti ɗumen o yetti ɗumen o haali haala ɓesguji mumen no mbaye makko jogue makko respect o haali galle mabɓe so tawi a naati galle o andata o ko ɓi kaari walla o ko ɓi lembe walla o ko ɓi sari o haali hay joom galle makko o wi joom galle makko e galle he o wi hay banum debbo meeɗi arde galle he ronki andude ni so tawi gandanɗa hoore maɗa wol debbo jontaɗo hande walla jonta o anda ayno wayi welde ene beltimi duwanimi galle o pop mbimomi noon tinno jettinna ham calminade e duwa faade joom galle maɗa mbiyamo yo Allah waɗi makko barke yo Allah junnu balɗe makko moƴƴini battane o wiya mimi kala ne jiiɗa nawli ko feewi nawli ko weeli andu ko joom galle o woni responsable kañum woni kellifaɗo o heeɗi ko kalanmi ko ɗum noon musibbam tedduɓe tinnoɗen hakkude nawligo nawliraɓe tinne hoto guere won hakkude moɗon tinɗe soɗon mbadda concurrence mbadde concurrence ɓuura wawde ñamminde mbadde concurrence ɓuura wawde ñontade mbadde concurrence ɓuura labde mbadde concurrence ɓuura yawde deftude mbadde concurrence ɓuura welde junggo safde junggo mbadde concurrence ɓuura wawde defde ha heewa wona concurrence duddude wona concurrence ƴettodirde wona yaade to sernaɓe ne dabodira wona yaade to biɗeɓe ne liggodira wona weddodirde korte wona wiide aadini Allah ma oɗo debbo ma seere ala ko taƴi en ɗam tinne yo fijida jelel won hakkude moɗon naññe worɓe gone sehilaɓe gone no oɗo bandiraɗo debbo wini ko minen ñaldata minen ɗum ñinta
e amen jontaɗo fof keddiɗo wallodira are galle andata jontaɗo pottari andata jontaɗo hirande so lelde ari ni a ronka ɗan ni halto joom galle amen yonta ayi dewgal beelamma ay nawligo beelamma ɓeeɗo ɓesguji men jiɗodirat ɓesguji men pijar gañgo wonta hakkude mumen joom galle so leelima ɗano so dawi liggima daña so duyima Allah jaabo tinɗe no feetu banggue gondigal gande kala ko yimɓe gondi ko certata kala ko yimɓe gondi ko certata saabu so certani aduna tan ma mayde sendu ɗumen ɗum noon tinnoɗen to banggue gonmo ƴidde gondigal hakkude meɗen hakkude men e yekiraɓe hakkude esiraɓe hakkude men e nawliraɓe hakkude men e worɓe men hakkude men e ɓesguji meɗen tinnoɗen ganden ken mayoɓe tinɗen e kulol Allah tinɗen e dewal men Allah moni pop yo andu ko mayo moni pop kadi yo andu kala ko mbaɗɗa e bonande ko artata e maɗa kala ko ɓoggol tongi dasi ma to ngal joomum ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe to banggue koddigal tinɗen to banggue moƴƴinde dewle ɗe tinɗen to banggue haaldude gonga tinɗen to banggue nunɗodirde to banggue gilli buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ñande alarba ko fate gonnam galleji alarba 5 lewru février hitande ujunnaje 2025 e sowatoro musidɗo moon séri moon Haly Abou Ba yo jaam Allah ñallan en